ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jowol to teccana to awoynata to jingue jeeri to mareysa to loƴola to mafondu to ɗalahaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa ko on takkusan juula ha to galle Alpha Demba Umaru Sy ha to galle El Hadj Oumar de to Luxeyba Goural Yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie era Mauritanie jaɓanama kay mal e compagnie ma lanaka wattu lumbade duule ummade Nouakchott faade Médina e nder leydi Arabie Saoudite to leydi Sénégal e BR woni brigade de recherche ko gendarme ɓe mbiyete noon ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi teɓande record nde hono mum meeɗa waɗede nder leydi he taw ko nangude kewgol fo biyeji ɓe nangui sagata gorko goto guinenajo ene jogui temedde ene jogui 50 millions taw ko haalisa euro e 50 millions taw ko franc CFA wondude billet $100 taw foof ko faux biyeji to leydi Mali M5 RFP ko catala wiyete noon ɓe joddima e cuhela kogra mayga hoore jagorɗe leydi ndi wadde ɗum weyer année ɓe gullitima noon e nder jonde he caɗele coupiraji courant woni tigui délestage mo leydi ndi jogui sukola hoore jagoɗe noon holliriɓe tigui wonde ɗum ɗon ma safre joni joni ko ɓuuri yawde e yaccade kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma en kal guerre hakkude Israël e Hamas jiyan ha to Corée du Nord e kala saaha aynotoɓe misilaji men bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra wonduɓe kista fibrome dogam site rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala wonduɓe asmo diabète yanɓe AVC ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrana ɓe ene yanoɓe crise aji e kala saaha eɓe seyɗineji bahlide koye mumen ha kabɓa kala ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala mo ɓurdata balɗe tati tawa wi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra dendagal rafiji gorago no didorno yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece e ɓen usraɓe gorago kala ceerno Amadou Tidiane Diallo e ndin mbadi omo jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa ƴettata hen joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni fannu goɗɗo ko leɗɗe uroteɗe sa urima ɗum joni joni mbiya wen ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihar ko indema dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko pirowo koyɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Paris lamoro ko leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko téléphone ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum omo jogui base to Dakar ene tawi ɗon miñi ko bawɗo golle ɗi nunduɗen wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Nouakchott légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Sile Diallo ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu malaɗo wune nunɗuɗo joom gandal taw kadi ko gandal donnal ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko
gorel te ko haa ko moƴƴo iwru ko to korodinnooro ari ko wallude e safrude haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel te ala effet ala hewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa hewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi hen aafiya mawɗo no feewi hewɓe hen fonnoɓe oppirade yogay ñabboji woni hen wurno ko poɗɗe kono hande o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yogay ñabboji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wuloru jaaɗoru janowo joguiɗo diabete yogay ñabboji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi kotori sa tol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isman Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña ja kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo sappo e nayyi lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi aletta ɗiɗi mawnum yaawa hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi kabaruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e gardugol Sar Abdoulaye Sar fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo eɗen pecca sunare men e dendagal ɓesgu liksebe naɓe kala tawateɓe wuuro e tawateɓe ledde kala ha tengti noon e ɓesgu Alhaji Oumar De dewol hen e gorola jaltugol aduna biyetenoɗo Moustapha El Hadji Oumar De Moustapha El Hadji Oumar De noon ko aleta hande wenɗogo o hawri e ladial toon to likseba gorgol ko ɗon kadi likki betawe hande o sanga 10 heures o wirato sare gonga e nder likseba gorgol en duwono noon eɗen pecca eɗen duwono dendagal ɓesgu makko no didonno rewɓe hen e worɓe kono noon kadi en duwonima ceerno Makiyou De kañum woni khalifa galle Alhaji Oumar e oɗo saaha joni kono noon kadi en pecci sunare men en duwonima ceerno Oumar Alfasi khalifa diine mo likseba gorgol eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafoma harnam aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala duwawuji men kadi ha e dendagal koreji men tawateɓe to guddude kala en mbi inna lillahi wa inna ilayhi raji'una khabruji ben demgal pular ko to leydi Mauritanie pudorɗen ñande altine 6 lewru siilo woni janvier gonɗen du fondation Sinim
ɓe totti coktirɗe tawa ko coktirɗe jardin d'enfant pilote jardin d'enfant pilote moɓe mayi kay tawa kadi ɓe dokki coktirɗe ko autorité ji municipal et sécuritaire mo qatade bira mogrina noon ene tawe e nder région mo Trésimour ene tawe to banggue seɓɓete taw ko rewo ɓaƴo funnague leydi Mauritanie jardin d'enfant o noon maha koye boowal ngal temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e jeegoma métre carré omo waɗi kalasuji ɗiɗi wondude cuisine goto e keblorɗe muɗum on waɗi salle goto taw ko salle d'archive omo waɗi kadi espace e nder makko to sukaɓe piiji ene waɗi kadi mbaɗi hen siège uji wondude e bureau ji administrative ne tawe e nder makko ngaru golle makko noon ene qime ha sappo jeenayyi million e fawi temedde nayyi capanɗe jeenayyi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe tati woni 19 million 490 730 oguya taw koye limore haalisa kiɗɗo fondation sinim noon fondation sinim noon addani ɗum tigui ɓe kolliri addani ɓe wadde ɗeɗo golle kay ko yidde kay ɗoftude miijo hoorejo ɗi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani tawa kadi ko baɗɗo jangde e nder leydi Mauritanie woni priorité ji makko woni tigui afoye haajuji makko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mouhamed Ali kañum woni jaagogal kalfinangal ko fati équipement et transport mo leydi Mauritanie o wi kay wonde ɓe keeɓi yamirore ummorade e laamu Arabie Saoudite ɓe dokkama noon autorisation beele kay lana Mauritanie wiyete ka Mauritanie Airlines e ka watta kay lumbade e duule ummade Nouakchott faade toon to Médine e nder Arabie Saoudite tawa kadi koye mbadi vol direct tawa koye mbadi vol direct noon o holliri koye kaldigal manggal wonno oɗo saaha kala e oɗo saaha joni ne wayno tan royaume Arabie Saoudite e ardiɓe ko fate laaɗe duwaji en dokkiɓe tigui oɗon fartange habruji men ɗemgal Pulaar tenumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗenam to leydi Sénégal Sidiki Kaba kañum woni jaagogal kalfinangal ko fate nder gueɗe nder leydi e jattinagol laamu omo tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna miñi ko biyeteneɗo Lamine Diane Kaba Lamine Diane Kaba noon ko malaise woni tigui musalla hebno no annama crise ni e nder galle mum to leegal dépôt ngal Tambacounda ko heno hawri ela dialla jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine maɗa weltare TV fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habou Diallo en pecce makko sunare kanko e dendagal famille makko no didorino ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder parc mo Niokolo Koba ko e nder leydi Sénégal ko tourisme en wonnoɓe kay wangade e nder parc o kañumen tigui jiiti jiiɓe kañumen tawi mbarodi taktakiri woni Lyon ene maayi ɗum ko ñande alkamisa ɓennuɗo ɗum wanno to nokku to ɓe mbiyata mare badoya ko toon tigui tawa mbarodi ndi ene mbawi nden noon ɓe tintini laamu ngu e ɓen halfinaɓe kay ko fati en nden ka kisal parc o ɓen mbawi arde noon ɓe jiimi tigui e jiiba he ɓe ƴetti kadi jiiba kam ɓe nawi ɗum tigui waɗoyde ko wiyete autopsie noon beele ene ande so tawi koko holko saabi mayde ndiɗo mbarodi taktakiri woni oɗon Lyon ɓe kolliri noon e nde saaha kay nde ɓe gaari ndi nde ɓe jiimi e jiiba he constat mabɓe gadana moɓe mbaɗi ala foof gagnande walla fiyande moɓe tawi e nder ndiɗon mbarodi taktakiri nde ɓe tawi ine maayi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen BR woni brigade de recherche Dakar Faidherbe ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi hono meeɗa wadde woni saisi record tawi kay koko fati e tawi ko nangude faux billeji ɓe teeɓi noon ko 50 million taw ko halis euro wondude 50 million taw ko franc CFA foof noon taw ko billeji noir woni faux billet wondude kadi e billet goto mo $100 foof ko faux billet ɓe nangi ɗum noon ɓe nangi ɗum noon kadi ɓe nangi cerveau woni tigui mawɗo oɗon réseau ko ñande aljuma o waɗano déféré kadi o ɓenninama to yeeso to kaso hono ndeɗon teɓande mawnude noon tawi kadi ko faux billeji e faux billeji meeɗani kay wadde e nder leydi Sénégal woni ko wiyete saisi record hono cerveau o noon ko guina woni mawɗo trafic o noon ko guinanajo omo wiye omo yette Savané ɓe tawrimo kadi machine aji taw ko machine aji pewnoji e machine aji lawƴoji oɗon haalisa mo hinde faux billeji ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to Ziguinchor noon ko goto e remoɓe
goto e renoɓe kaso wonnoɗo kayya woni tigi ko wiyete garde pénitentiaire ta kañum tigi tawte oɗo saaha joni e nder kaso kanko noon o nanguno ko goto e sokonoɓe e nder prison central mo Ziguinchor o yaltini ɗum e nder cellule mum o haɓɓi juuɗe mum caggal kayi taw ko menata waɗiri o ƴetti jawdi kadi o sorni hakkude juuɗe muɗum ko sukaɓe kewno wiide ñawore bujel o fi on piggal musgal no fewi o lebti ɗum tuggal ma kay gila 18 h ha 21 h omo waɗi ɗum tigui agino woni tigui yo dicco omo torla ɗum e kala saaha mo jogui raccord omo fi ɗum piggal musgal no fewi ka ɗon haalno waɗi no dille mawde no fewi e nder leydi Sénégal ɗum wanno ko guila ñande 29 lewru décembre mani ndu tawa kadi o holliri tigi addimo wadde oɗon ɗeɗon gueɗe ko e kala saaha mo teski tigi ne nardamo yitere tawa kadi ko yitere gañgu woni tigi regard méprisante ko ɗum addinimo kay yaltinde oɗon o waɗi ɗum ɗeɗon gueɗe kamtude no fewi on noon mo lolluno ene woya tigi mo wiyete tigi ko i mane ko noon tigi wiyete kala hollirama noon o lepti ɗum lebte cattude no fewi e oɗo saaha joni noon kanko bannoɗo en gueɗe woni tigi garde taw ko denannoɗo kaso e oɗo saaha joni o laatima prisonnier omo tawe tigi e nder oɗon kaso mo Ziguinchor ko adi kay ko ñawore makko ene yana ha laaɓa ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aset hanki o ko cuumu kulɓinigo waɗi to wuuro witengo Sinthiane Farine noon tawe nder commune mo Makka Kuli Bantang e nder département mo Tambacounda cuumu ngu noon ummori koye nder galle biteɗo Simbana Sambali ko téléphone portable noon moɓe barasno e prise goto taw on prise ummi tigui koye panneau solaire koko on téléphone fetti waɗi tigui explosé no annama bombe ni ɗum ruppiti jeygue saabi noon cuumu ɗum waɗi ko sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe ɗum saabima noon ha cuumu ngu ha suumi gurel guel no 10 heures noon dendagal koɗanɗe mabɓe kay e guura mabɓe cuumci mabɓe suuɗari mabɓe e koɓe joguino kala ko hen sumi ha laaɓi ha wonti ndondi teskama noon so wona kay galleji ɗiɗi ɗina walla galleji tati ɗina galleji ni kono tigui ko natirde wuuro walla saray wuuro ko ɗin tan daɗi hen hon noon ko heddi ko foof ko ɗon sumi ha laaɓi cuumu ngu noon population tigui jibinande wuuro ngo ko kañumen tigui gaddi ndiyam ene ñippa cuumu ngu tawa kadi ɓe ñippirta ɗum tawi ɓe ñippirta ɗum ko siwoji e bidon ngaji ndiyam gendarmerie noon ari ha toon wadde constat mum adjoint maire woni cukko maire mo Makka Kolimbang waɗatanga wondude sous préfet o kala gari ha toon duwanade kay e sembidde ɓeɗon jayaɓe hen jooma guure ɓe wuuro ngoɓe noon jayaɓe hen ɓe mbaɗi juuɗe mabɓe betti juuɗe mabɓe faade kay ñagade dendagal kala mo Allah surani seyɗade kay nde fabotoɓe saabu oɗo saaha joni ɓe ngala koɗanɗe ɓe ngala comci ɓe ngala guura hay koɓe ndemno koɓe nanño kay hitande 2023 koɓe coño ko foof ko yaadi ko wiya Turki haydara ala hen ko heddi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen maître Gagna Demba Touré koye mawɓe landa Pastef o jeeya o ɓayini noon doggol taw ko doggol diaspora Sénégal naaɓe taw ko jeeyaɓe e yaaduɓe landa Pastef wurɓe caggal leydi ko mbawi rendinde kay e heblanade kay oɗo ruma jarriba woni campagne électoral ko fati sumgoji baɗoji 25 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e 24 o holliri noon leydi Belgique rendinde ko million ngaji 20 so tawi ko leydi Suisse ɓen ko 22 million ndendini dowlaci tentude Amérique ɓen ndendini ko 100 million so tawi noon kadi ko leydi France ɓen ndendini ko 125 million foof noon koye France CFA o holliri noon leydi Espagne kañum e leydi Royaume-Uni ɓe mbawi kañum enne ko ndendini ko ɓayine hande o holliri kadi ñalawma janggo kadi leyɗe goɗɗe ma mbaw rendinde koppereje baadini henen beele kaya wallidde mbiri mabɓe e guila e Roma jarriba ha e sumgoji tijjari en 2024 kanko maître Gagne noon Demba Touré o holliri tigui hono oɗo fannu kay to banggue dawrugol no waɗirani meeɗa yiyede e nder leydi Sénégal habaruji men demgal Pulara senumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗena to leydi Mali ñande alkamisa 1 lewru janvier ndu gonɗen ɗum ko auto transport yana sara kerol hakkude leydi Mauritanie kañum e leydi Mali ko sagataɓe jogitiɓe noon arɓe kay dow motoji mumen jani e oɗon auto ɓe
pelli e makko kure kewde no fewi taskama non hay goto ma yani hen kono ɓe barmini ɓe gañi jolnoɓe e oɗon oto janaɗo o noon plaque matricule makko comme leydi ko plaque matricule leydi Mali o woni e makko o ummino koto wuro witengo Balkota o fano ko wuro wongo witengo Mali noon ɗum waɗi ko tolno wuro witengo Sam Wessa e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to Keñema Kejeba noon e nder e mbadi haɓade kay ko fati kay e fraude e gueɗe Keñeba e fati kay haɓade tigui fraude e gueɗe baɗe noon ñande nogas jeenaya lewru décembre ɗum to Keñeba noon e nder région de Kitam ko directeur de renseignement et de lutte contre la fraude hono Amadou Sanogo e yimɓe mum kañumen teeɓi 150 keesa taw ko mercure noon wonno tigui moftono ko nder marchandise uji dimdade e nder auto camion goto ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen comité stratégique catala bitegal M5 RFP e gaddugol horejo mabɓe par intérim biteɗo Boubou Traoré ɓe jewtidi to bureau ji suggel Kokala Maïga hore jagode transition laamu leydi Mali ɓe jewtidi e mum noon gueɗe kewɓe jewtidi e mum noon ko heewi ko addi foof noon ñande 11 lewru janvier ɓe addunoɓe noon ko yettinde kay ko fate meilleur vœu mabɓe e ndeɗo hitande hesere widemo kay hitande jaam e hitande ɓamtare e nder jonde he noon ɓe ciftini cukkela Kokala Maïga golle kay catalal ngal woni e gollade ko wayno kay commission moɓe tawi ko commission rewidade ko fati e dawrugol e ko fati e sécurité e nder leydi he ɓe kolliri kadi e tafde kadi commission taw ko commission électoral toppitade ko fati e sumgoji e gueɗe baɗe noon e gueɗe kewɗe goɗɗe e nder leydi he e nder jonde he noon ɓe kana ɗon saabu ɓe kolliri caɗele mabɓe kay caɗele leydi ndi teskede kay ewɗo saaha joni ko wiyete délestage woni e kala saaha coupiraji courant e ɗum fatta no fewi e ɗum tampini Malinaɓe cukkela Maygala noon wiɓe tigui cukkela Kokala Mayga holliriɓe tigui wonde ɓoyata ɗeɗon caɗele taw ko coupiraji courant ma gasa ha laaɓa ha ɗum wonta cimtol e nder leydi he cukkela Mayga noon jarniɓe e garal mabɓe toon kay yettinde mabɓe ve kono noon kadi e darde mabɓe mantinine no fewi o ñaguimaɓe noon kamɓe kala nde ɓe duwontoɓe ndentata kamɓe foof ɓe nangodira ɓe tamodira ɓe gona neɗɗo goto ɓe darno leydi ndi ɓe duwono kadi ɓen dendagal wasɓe pittali men guilay jamureɓe ha e militaire uji kala taw ko waraɓe tawi kadi ala ko mbarda so wona kay gam rende gendi mumen ko leydi Mali ha joni keddoɗen ñande alkamis 11 lewru janvier tan ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi délégation timmuɗo mbaɗi visite mumen ƴewde kay to golle ko fate e magol hôpital militaire mo Banankoroni toye golle ɗe jarata délégation noon ko délégation haut niveau ko ɓeɗo tawete e nder délégation ene tawe hen ministre de la défense et des anciens combattants wondude jagolgal kalfinalgal ko fate cellal ade développement social wondude e jagolgal kalfinade ko fati fagguɗum e finance wondude e ministre jagolgal kalfinade ko fati gueɗe nder leydi wondi jagolgal kalfinade ko fati transport e ko fati des infrastructures wondude e responsable uji militaire e partenaire uji mabɓe kewɗi no fewi e saaha ɓe mbawi tigui arde kay holliri ƴewde to golle ɗe jarata Sadio Camara noon o holliri tigui weltare makko mawde no fewi kay e jawgol e moƴƴugol ɗeɗo golle ko fati e magol oɗon hôpital taw ko hôpital militaire o wi noon so tawi kay hôpital o gasi ma kay waw jaɓɓade guila kay ɓen ɓe cellani ha e barminaɓe kay e nder gueruji e kala ma ɗum waw ɓellidde tigui leydi ndi no fewi to banggue safaruji siftinde o noon ko guila kay alarba woni alarba 20 janvier 2021 ko guila nden colonel Azimi Koita gardiɗo laamu transition leydi Mali ko guila nden o fawno tout feere arwanide taw ko magol oɗon hôpital militaire mo Banankoroni tawateɗo Sarasinum golle ɗe noon e wayno oɗo saaha joni golle ɗe goɗɗoyi no fewi ɓe kalduno noon ko golle ɗe kay ko nder lebbi nogas e nayyi woni nder duuɓi ɗiɗi yataw golle ɗe gasi ha laaɓi oɗo saaha joni golle ɗe hay sinno kiɓɓani ene wayno ɗi goɗɗoyini habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique kettoɗen cimtola musidɗo men sey men Alassane Oumar Mbodj a salminama.
misalmini bama gali abouba en calmini nagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko deɓi noon rumiɗo kabaruji e dongre Afrique o puɗɗo ko leydi hono Côte d'Ivoire ñalawma hanki o 13 lewru silu ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi ko nde deyi ene wayno kode coup d'envoi wonde kay kan on yo fuɗɗo taw kadi ko e dow jaam e cellal e ɓamtare e udditare ɗum waɗi noon nde yiiha woni hono 20 heures ɗum ne wayno ko leydi hono Côte d'Ivoire wawi hono jaggodirde e leydi taw kadi ko Guinée Bissau ene wayno Côte d'Ivoire fiiɓe ɗiɗi e hay dara nde tawno premier mi-temps o ko numéro mabɓe hono 6 o wawi addude hono loggol gadanol e ɗum noon taw ko 4e minute taw ko loggol ɗumol ko 2e mi-temps addi ɗum kadi ko numéro 11 ko on tigui addi loggol on ɗuɓol ɓe dañi no mbiruɗen ni taw kadi ko ɗiɗi e hay dara addi noon ɓesgo Côte d'Ivoire kamɓe de yaltude e booli gam kay e jaggande kadi keppu mabɓe e wawde sembide ɗumen e wawde kay wiide yo jaaru jeeso mbaɗa coupeur ndi ene wawa keddade ɗon e nder leydi ndi ɗum noon ene mbiya tan yoɓe kadi goto équipage foof yo goto foof waɗa fayida e hoore mum wawa kaydi artirde coupe o e leydi mum toon hande Côte d'Ivoire Patrice taw koɗo mo seppa ko on woni taw kadi ko patron football mo leydi mo dogre Afrique o wi wonde amo jogui hoolare mawde to batte kadi ndenka e oɗo édition ha wawa yarude no foti yarude ni bene ene wayno yimɓe kewɓe mbawi kadi kono arde tawtotede to uda taw ko wolu kolol kufidungol taw kadi ko taw ko fuudu kadi ɓe mbiɗo nde ɗo hirande ɓe noddi ɗum ko fuudum da'i ɗum noon ɗe autorité taw ko bénoise mbawi kono ñagade kay e yidde kay wonde kadi garɗinde ɗum ha jogo kadi mbadi kisiri ha kadi yimɓeɓe kadi mbawa kono teskade no fewi nde tawno ko ɗum ɓooyi ɗum no fewi e jeeya koye gaɗanteje mabɓe ɗum no aɗa sago ɓe dokka ɗum taw kadi ko dimension mawɗo no fewi to Tchad landa Mahamadou Idrissa Déby taw kadi ko MPS joɗima woni mouvement taw kadi ko patriotique du salut joɗima mbawi kono hawrude e koye mumen toɗɗima oɗo Mahamadou Idrissa Déby yo waw kay so tawi wonanteɓe taw kadi ko candidat so tawi kadi sumgoji ɗi eɗe gara taw kadi ko kañum tigui jemboto wawa kadi ƴamde taw kadi ko lefol laamu mata ɓawa ardum ɗum wona koye octobre ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi nde tawno wodi constitution mabɓe ene haɗani ono gonnoɗo e tradition kay wawi wadde kadi ƴamde kadi lefol laamu toon to Comore to nde en ene wayno Comore koye ñalawma hande o 14 lewru silu ujunaje nogas nayyi dawri kañumne wotoji mum gam suɓade kay gartotoɗo leydi ene wayno Azali Assoumani ko kanko de waɗi rara yidde 3e mandat makko ɗum noon ene wayno hono temedde nayo temedde walla temedde jeetato kono ujunere ko holi ɗon e archipel ko ɓen koli zone hodde noon temedde tati ujunere taw ko Comore naɓe koko ngala ɗon e leydi woni ko caggal leydi ha teknoɗo e leydi hono France ɓe mbi noon ɓe kaɗama wodde kadi ɓe joñama ɗum noon wona hunde fonde wonde fodde kay temedde tatto ujunere potata kadi haɗede kay wodde hayso woni ni caggal hono leydi Afrique du Sud ñande hoore bir sappo lewru hono siw ujunaje ɗiɗi nogas e tati to nde kadi ɓe mbawi kono kadi wadde yaltude e boyɗi ha heewi kay e yidde kay holdede mette mabɓe ko leydi hono Israël walla leydi hono Palestine ko gam jaggande leydi hono Palestine hono junggo ɗum noon ɓe mbi wonde ko leydi Israël waɗa ko comme wona hunde jadide ko génocide tan rewi civil en tan ene wara RDC Congo kamɓe noon ɓe mbi wonde e jagorgal mabɓe toppirigal ko fatti e gueɗe caggal kono leydi biyeteɗo hono Lutu Doula kanko te o wi wonde koko ɓeɗo mission mo ONU o wa noddirteɗo hono MONUSCO fuɗɗima kay ƴettude bagage mum ene yalta kono leydi ndi ɗum noon ɓe mbaɗate koye e nder e daawe tati ɓe jaltirta Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique o taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sandogo gam weltare Ayawo TV.
Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi gorko mo sarando ko andude kabruji men e dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Djiby Sy to galle ceerno Djiby Sy ha to base makko tawateɗo tigui to marché Nettek e ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to juma ceerno Bala to 5e ha to juma ceerno Bala to Seydou Nouro kabruji men demgal pular kabruji men jolam jaberi koto leydi Corée du Nord puddotoɗen aleda hande 14 lewru siilo hitande ujunnaji 224 Corée du Nord waɗino heewi wadde so aynade misilaji mum ɓe biddi noon ko misila mo hinde balistique honono koye holliri dadiɓe taw ko Corée du Sud ɓe kolliri noon oɗon misil o ayniri ɗum koye nder maajo hango to banggue kaya funnangue leydi ndi ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Pakistan paɗena e nder province biteɗo province mo bala kustan to noon ko militaire uji to noon ko auto militaire uji kañum tigui fetti e saaha kayi ɓe gaddatno garmi gara hakkude mabɓe e ɓeɗon taw ko seɓɓitiɓe walla bien filñitiɓe e nder fettande auto nde noon militaire uji joyi mbasi hen pittere men wadɓe kadi mbarmi hen ha joni kabaruji men demgal pular guerre hakkude Israël e Hamas aleta hande 14 lewru siilo ko hande watti balɗe temedere kay ko Israël ne jora pettoje mum e bomboje mum e nder banda de Gaza leyɗe kewde noon nana dari kayne ero e oɗo saha joni Israël nde dartinta kay oɗon bombardement mo ɓe mbaɗata e Gaza Afrique du Sud kam kañum yeehi tigui ha portoyi plainte to tribunal to cour international de justice to la he hollirde kay wonde Israël ko wone wadde ko mbadi génocide hono tigui ko Rwanda mbanno nder leydi Rwanda ko on génocide Israël woni wadde oɗo saha joni e nder leydi Palestine to Gaza tam hono Benjamin Netanyahu noon kañum woni gardiɗo leydi Israël woni premier ministre leydi Israël o wi tigui wonde hay goto haydara hay cital gotal wona kay CPI wona CIG woni cour international de justice de la Haye wona kay accès de mal personne ala bawɗo dartinde oɗo guerre moɓe gone wadde o wi dartinde ɗum tan koɓe jeelene kay ɓe pirti fedde Hamas nde ha laaɓi hade natti wodde Hamas noon holliri e jamma holliri tigui jamma beɗɗo of ko famɗi kala fodde temedere neɗɗo wasi pittali men taw kay bombardement mo Gaza bombardement mo Israël waɗi e nder Gaza ministére de la santé mo Hamas bila makko sakket mo rokki ko fati kay e puɗɗiɓe wasde pittali men ko guerre o fuɗɗi 7 octobre fayi oɗo saha joni ko ñogase tati ujunere ene fawi temedde jeenayyi e capanɗe jeegomo e jeetato ko wasi hen fittali men kene ɓuura capanɗe jeegomo neɗɗo ko barmi hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceere ko ɗum ɗo wonno ko min tonganno on kabaruji mon e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mona haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo sarandogu kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on